Bandiraɓe tedduɓe salminaama teddugo feede mon kadi bisimilla moɗon e hello moɗon YouTube Pular TV kala ɗo gonɗo gonirɗo noon kala min bismi mon hande nder nde ɗo toɓɓere hande may mbaɗ cimtol Nguurndam gardiɗo leydi Senegal hande hono Macky Sall holi kanko Macky Sall ha yetti e oɗo saamo gonɗen hande may mbaɗ nden ɗon yewtere ko addi ko foof noon kala on kofnama kala ɗo gonɗo gonirɗo e nder jokli aduna ɗi kadi on ɗaɓɓani mbatton abonné kadi mbaɗon partage vidéo e nder groupe aji moɗon WhatsApp e ko nandi hen bisimilla moɗon e nder yewtere nde leydi moƴƴata ma ɓiɓɓe leydi fof gummo daro ɗum hollirta ko liggey o wona liggey président de la république wona liggey neɗɗo goto wona liggey gouvernement tan leydi ma ɓiɓɓe leydi daro ganda ko kañumen liggoto leydi mumen kañumen poti wonde sagataɓe kala kone foti waɗede yimɓe ganda ko golle mumen ko ɗum nawrata leydi mumen yeeso ɗum nawrata ɓesgu mumen yeeso. Daartol Nguurndam mawɗo leydi Senegal Macky Sall ko Pullo Dawriyaŋke leydi Senegal Jibinaaɗo ñande 11 lewru Desamburu hittaande 1961 toon to Fatick leydi Senegal bannge Jiknaaɗo makko gorko Aamadu Abdul Saal Makki jeyaa ko to Ndulumaaji-Funeeɓe e nder Fuuta o iwi koye galleeji yimɓe ɓurnooɓe heewde leydi e nder Fuuta toro leydi Senegal bannge nene makko Kumba Cimbo on iwi koye hatanteɓe mawɓe e nder Fuuta ɓe hinde mumen woni seɓɓe toon to Fuuta toro Macky mawni koto Fatick e to Fuuta toro e jungo jinnaɗo makko gorko gollannoɗo e fonction publique nene makko ko gerte yeyatno o jangi to duɗal lycée Kaolack caggal ɗum o jangi to duɗal jaaɓi hattirde faculté de Dakar caggal ɗum o jokki jangde to duɗal Institut de sciences de la lettre de Dakar hono IST o yalti ingénieur géologue géophysicien fanniyanke gandal ngaluji les leydi caggal ɗum o jangi e duɗal gendiwal towngal ko fayti e pétrole kame moteur hono ENSPM e to duɗal Institut français du pétrole IFP to Paris leydi France e tumande jangde makko to duɗal faculté de Dakar o naati e diɗɗal marxiste léniniste ANJF caggal ɗum o yalti ngam lurdude e maɓɓe yiyande e ko fayti seyfito sumgoji tan 1973 fewde landa PS landa ka ba makko wonno tergal e pelle gendije e windiyankoje kewɗe e mbaydi golle woni maire Fatick hakkunde hitande 2009 woni 2009 fa hitande 2012 gardiɗo jagorɗe hakkunde hitande 2004 fa hitande 2007 hoorejo suudu sarɗiyeji gendi Senegal hitande 2007 fa hitande 2008 jodi e jappere gardigu leydi Senegal ko ñande 2 setto hitande 2012 joom galle Marème Faye président Macky Sall jogi ko sukaɓe tato ɗiɗo worɓe e ɓiɗɗo debbo ɗemɗe lafjo woni ɗemɗe ɗe Macky Sall haalata Pular Wolofo Seereer kame Français o jibina ko ñande 11 lewru Desamburu hitande 1961 to Fatick ko lamɗo leydi Senegal guitina 2012 ha yetti oɗo ñalawma hande mo gonɗen
Macky jeeno koye landa PDS hono landa Abdoulaye Wade wallanno ko président Abdoulaye Wade e tuma sumgoji hoore leydiyankagal ngendi Senegaal hitan ujunaji ɗiɗi woni 2000 e hitande ujunaji ɗiɗi e jeetati caggal luural hakkunde makko e président Wade o yalti e landa PDS o susi landa makko hono landa makko mbiyete ka APR o kallanda o nawri rayi e sumgoji gardigu leydi e hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 e sumboji gardingu leydi ɗi ñande 25 mboy hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 Macky nawi rayi yalti galle mum e ñande ɗiɗi setto hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi o jofti e dawal makko ɗimmal ñande 24 colte hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayi o rokka gardingu goomu dental Afrique ñande 5 colte hitan ujunaji ɗiɗi e 22 woni 2022 o lomti Félix Tshisekedi e ɗongo ngun goomu e nder laamu makko o tafi eɓɓande yañgo ngalu ko fayti e kotki eɓɓande nde o inniri plan Sénégal émergent woni mbaydi ɓamtare Sénégal e nder nden eɓɓande jibina pewnugol laaɗe diwoje Air Sénégal galle gandimbo pine Afrique ɓaleejo train express régional terre e boy fuku palais des sports Diamniadio e pont Sénégal Gambie e gueɗe kuɓɓam solaire e lawol Ila Touba e ko nandi hen Macky Sall ardima duuɓi kewɗi gardingu laamu leydi Sénégal e nder ngurɗo gardingu Macky Sall golli golle kewɗe gam ɓamtare leydi Sénégal e tawno Nguurndam leydi Sénégal e yiyande aduna nde kala waylima ne tawno gueɗe kewɗe gollama toon to leydi Sénégal e sagane Macky Sall woni e nder laamu hono manda makko woni muddo makko ka ñaagoɗen guenon tottata men enen makko kala Nguurndam cellal kamɓe battane moƴƴe ko pulagu tan yarata yeeso bandiraɓe tedduɓe on jarama gam jogade muñal ha yetti oɗo nokku mo gonɗen gam heɗade yewtere nde onon kala on jarnama no fewi kala ko dañɗon ɗo so tawi on beltima oɗon kandi hen kala kadi ko dañɗo ko so tawi on beltaki on ɗaɓɓirama yafuya on ɗaɓɓira kadi ne mbatton abonné hello meɗen YouTube woni Pulaar TV kadi mbaɗon partagé dendagal ko mbatten ɗo ko beela renndo ngo wawa dañde ɗum onon kala on jarama e sawtol musidɗo Mamadou Sow lollirɗo Kamali